assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayi kadi ene garti e windande men hande noon eɗen janga kadi ko wiyete alkule 5 on ji ko ɗum ɗo wiyete pa mawɗo na on jiide. Sa windi pa mbaɗa ra ay mawɗo ko ni windirte, ra mawɗo ko ni windirte, wona on jiide. Sa mawɗo ay ko ni windirte, wona on ji. Ay ta mawɗo ko ni windirte, on ji. Garana wa mawɗo ay wa mawɗo ko ni windirte. En keɓi 5 jippuɗen less tokoso gadden mo ɗo woni pa mawɗo nan gadden pa tokoso ay pa tokoso nani ɗo ko pa nani pa tokoso gaɗo garana ra tokoso ni wayata ra tokoso garana sa tokoso gaɗa garana ta tokoso ay gaɗa garana wa tokoso gasi ngadi a heɓi 5 ma. Oɗo abboɗo seeɗa on saha mbaɗen ni mawna seeɗa e moƴƴiri dani on saha ƴetten oɗo ra abbo ha ɗo, oɗo sa abbo ha ɗo, ta oɗo abbo ha ɗo fota e makko, o wawo ha ɗo gasi moƴƴi. On saha noon ƴetten alluwal ngal garen ɗo ay natta ha ɗo moƴƴi. On saha garen jippinen ɗo ay alkuɗe mbawa woɗɗude seeɗa. On saha gadden ko janguirte ko mbaɗen ni on ji. ɗo woni pa ko ni windirte pa mawɗo ɗo woni pa tokoso on jiide pa mawɗo ay pa tokoso ɗo so ɗiggi a serti e majjere ko wiyete pa garana ra ay ra mawɗo ko ni windirte, ra mawɗo so ɗiggi garna ra tokoso ko ni windirte. Sa andi tan ra mawɗo a andi ra tokoso a serti e majjere ra gasi garana sa mawɗo sa tokoso ɗo so ɗiggi a serti e majjere sa, ɗo sa haaɗi ko jangete hen. Garana ta ay ta nani ta mawɗo e ta tokoso, ta mawɗo ko ni windirte ay ta tokoso ko ni windirte. So ɗiggi a serti e majjere ta, so ɗiggi garana wa ay wa mawɗo ni windirte, wa tokoso ni windirte. So ɗiggi a serti e majjere wa. Pa mawɗo
pa tokoso. ɗo woni pa mawɗo, ɗo woni pa tokoso. So ɗiggi a serti e majjere pa. Ngarana ra mawɗo, ngarana ra tokoso. So ɗo ɗiggi a serti e majjere ra mawɗo, a serti e majjere ra tokoso. Ko ɗo jangete ra. ɗo so wawama andu a serti e majjere hanke koye ra. Ngarana sa, ay sa nani koni sa wayata mawɗo, koni sa wayata tokoso. So ɗo ɗiggi a serti e majjere ko wiyete sa. Ko jangete e sa e hewde ko ɗo haaɗi, ɗo tan haaɗi. Ngarana ta, ta mawɗo ko ni windirte. So ɗo ɗiggi ngara janga ta tokoso. ceernda ta mawɗo e ta tokoso. Sa serndi ɗum a andi ɗum a serti e majjere ta. Kala ko jiiɗa wayni ko ta mawɗo, so wayi ni noon ko ta tokoso. ɗo woni wa mawɗo. wa mawɗo ko ni wayata, wa tokoso waye ni. Sa ɗiggini ɗo tan andu a serti e wa mawɗo, a serti e wa tokoso. ɗo woni pa mawɗo, ɗo woni pa tokoso o. Ko ɗo pa jangete. So ɗiggi ɗo a serti e majjere pa. Ko ɗo ra jangete. Ra mawɗo, ra tokoso. Sa wawi ɗo a serti e majjere ra mawɗo, a serti e majjere ra tokoso. Sa yi ko wayni ko ra mawɗo, sa yi ko wayni ra tokoso. Koni tan ra foti ko jangete hen hewde ɗo haaɗi. ɗo jangata mbawa ɗum. Sa wawi ɗo tan kala ɗo ra mawɗo winda ka jangowo, to toko windama ka jangowo. ɗone ko ɗo mbawata sa, sa mawɗo e sa tokoso. So ɗo ɗiggi a serti e majjere sa mawɗo e sa tokoso. ɗo mbawata ɗum. ɗo jangata sa mawɗo, ɗo jangata sa tokoso. So ɗiggi ngarana ta mawɗo. Ta mawɗo ko ɗo wawete. Sa wawi ta mawɗo ngara janga ta tokoso. Hankay sa wawi ta mawɗo e tokoso a serti e majjere nde ɗo. teskoɗa no mawɗo windirte, tokoso windirte. ɗo woni ta mawɗo. teskoye ma wona hen no moƴƴi, ganda ɗum, paama ɗum. ɗo woni tokoso, paama ɗum. Ta mawɗo, ta tokoso. Ko jangete hen hewde ɗo haaɗi. Ngarana wa mawɗo ko ni wayata. ɗo so ɗiggi tokoso o nani, wa tokoso. wa mawɗo nani, wa tokoso nani. ɗo mbawata andude ko wiyete wa. ɗo so ɗiggi a serti e majjere wa. kadi fayi jangata a sowata masse taw, masaka taw. ko andu tan ko karfeje jangata ha mbawa taw garene masɗe. ɗo ko pa mawɗo, pa tokoso. ɗo jangata ɗigga ceerta e ndeɗo majjere. ngaraɗo ɗo ra mawɗo, ra tokoso. ɗo ɗigga ceerta e majjere ra. ngara sa mawɗo e sa tokoso. so ɗiggi ceerta e majjere sa. so gasi ngarana ta mawɗo e ta tokoso. ɗo so ɗiggi tan a serti e majjere ta. ɗo woni wa mawɗo, ɗo wa tokoso. janga ɗo ɗigga. so ɗiggi a serti e majjere wa mawɗo e wa tokoso. ɗo windande haaɗi. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga. on koola koye mon nodde e oɗo numéro o moni 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa li jiya WhatsApp o saggira ma. a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde jangde he, bisimilla ma. gaddata temedde ma nayi bindoɗa, naata janga. a funtaka ko jawdi ma gadduɗa jangaɗa. jawdi ma ñamaka e dow mere mere. ko gandal ɗaɓɓata mbaɗɗa e temedde ma nayi janguɗa mbawɗa.
kala noon gonɗo heen jannga heen ballal ma mbaɗa heen, jinguere ma mbaɗa heen. enen ndendi galle golle ndenden galle golle, wadde kala e moɗon gonɗo heen hutoro heen yo waɗe heen ballal mum nan ɗon numéro nan ɗon, so waɗama hen ma yiiye yetto on saaha mbawa wiide jokke golle ɗe jokka. on jarama jokki golle ko jokke golle o ko ɓarata hen hunde jokki golle yo dokke nande e famde. yette kuuɗi mon e carnet mon mbañi to janggoen ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin. ha jiɗi nadde o numéro nan ɗon mbaɗa hen haalandema, kaala indema, yettodema, temedde ma nayyi gara bindiɗa naata. kala lewru maayi teɓani mbatta hen. wassalam.